En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko dewo hoore biir, 24 lewru siilo, woni gooɓuru, hitaande 2021. En ngartii e yeewtere men wiyeteende Ngaska Jamma, tawi ko laamɗo biyeteeɗo Nalla, ɓennoore ɗo e haalirde Añam, Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Tawi kadi ko deftere musidɗo meɗen Abdullahi Sarr, ganndiraaɗo Yaya Sarr, mo Bagay Combe Lombe Wudda Jura Anna Jogoɓe, toon wiyetee ko Añam Coɗay. En calminii toon mawni men Binda Yero Kalidou. Ko noon ne calminirɗen musidɗo meɗen Samba Thiam, lollirɗo Samba Raki. En calminii denndaangal Coɗaynaaɓe e ko taari ɗum. Ko wonaa ɗum ko ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas. Huufi haalirde nde ko giɗo mon Laamɗo Sal Abdou Top Sedi, mo Ndulumaaji Dembe Jeeje mo Saare Hamme e Nammaji. En ngartii e ndee ɗoo yeewtere nde ngannduɗaa ko oɗo laamɗo biyeteeɗo Nalla, gila to ɓinngel makko majjaani, gila to tiimoowo makko biyeteeɗo Demba Ñalel maayaani, haa Demba maayi, haa Nalla tokosel majji, haa debbo o jibini ɓinngel ɗiɗaɓel, o wii ɗum sikkaaka. En ngariino yeewtere he haa nganndanɗaa hoore maaɗa, jaafoɗon, haa ɗo almudel ngel nela, almudel ngel Ceerno Siidi nelno, wii ɗum yo yaa noddoya Mammel. En ngariino heen haa ɗo. En ngariino heen haa nganndanɗaa hoore maaɗa haa ɗo Buubu naamnaa, haa ɗo Buubu wii Mammel, naamne maaɗa ɗe waasata ko ɗe coomi. Taw noon ko Mammel wonnoo e laamndaade kanko Buubu. O wii, a haalanaani kam tan, kono waasata ɗee ɗoo laamɗe ko ɗe coomi. Eey, sibu aɗa loƴi no feewi. Ɗum ɗoon, si en nduttiima caggal seeɗa, ɗo bileejo o wiinoo, walla ɗo waaji o haalatnoo mo haala wilwilndu, ene haalana mo haala nganndanɗaa hoore maaɗa tago wilwilndu no wayi, haa Buubu nganndanɗaa hoore maaɗa woni e laamnditaade. O wii, mbele wilwilndu ene tooka? O woni e laamnditaade, o wii, mbele wilwilndu ene tooka? Mammel wii mo, hay so wilwilndu tookaaka ne, ene hulɓinii, sabu ko kullel tunwungel no feewi. Wilwilndu ene yiya ella no neɗɗo nii, ine maniyoo kadi, tee kadi so haayiima loototo. Sinno ko sago mum, kaaye ɗe fof ko e mum kaattata. En ngariino heen haa ɗoon, mbele ciftoren ndee ɗoo yeewtere yawtunde holno waano. Jooni noon, ɗo Buubu wii nganndanɗaa hoore maaɗa, naamne maa ɗe de wasata ko ɗe coomi. Wasata ko ɗe coomi. A haalanaani mi tan, sabu aɗa loƴi no feewi. Kamɓe ɗiɗo kala, ɓe deƴƴi haa juuti. Buubu wii, njaafoɗaa mi. Mi ɗesii yejjitde, Ceerno Siidi waɗiino ɗo nelaaɗo, wii ma ene sohlu ma. Ko ɗoon ngoppirɗen yeewtere meɗen yawtunde. Eey, ko sawto ɗaasɗungo noon Buubu haaldi ɗum. Mammel giddi yalti e keñe. Naange muti, ɓalewol goobi mboɗirka naange. Nalla noddi Buubu, o wii mo, "Jooni ko aan woni ɗo sagata galle o. Mammel natti ɗo jooɗaade. Ɗum noon, mboɗo yiɗi ɓura ɓadaade mi." Ɗum ɗoon ko ɓura ɓadaade mi. Laamɗo o halfini Buubu geɗe keewɗe e oɗon jamma. Nde Buubu immi, wii ene yalta suudu ndu tan, sikkaaka ummi to lelinoo ɗo rewe makko. Keccel wii, "Njaade haa o ŋoŋa." Sikkaaka noon ko ɓii laamɗo debbo o, ɓinngel makko tokosel. Sikkaaka wii, "Njaade." Sikkaaka noon kadi ko joom suudu, njaafoɗa, Keccel noon ko joom suudu ngannduɗaa hoore maaɗa laamɗo woni Nalla. O wii, "Njaade hawo ŋoŋa, ngartiraama." Nde Buubu weeydi e suka o, miijo mum arti e ko almudel ngel haalatnoo ɗum ko. Almudel nelanoo ngel e galle he, ndaari Buubu haa woni e haalande ɗum, sifanoo ɗum geɗe nguurndam Buubu fof, haa o wii, "Buubu, ma res debbo gooto, debbo o nganndanɗaa hoore maaɗa, cukalel dewel ngel, ko ma worɓe 100 ngonda e muɗum haa gasna, nde Buubu fuɗɗoo resde ngel." Ko ɗum noon woni laamɗe e jawtuɗe ɗe. Jooni noon, nii woni o miiji, nde Buubu weeydi e suka o tan, miijo mum arti e ko almuudo o haalnoo ko fof. Nii woni o miiji warde ngel. Omo miijoo, omo wiya, "So ngel maayii kam, worɓe 100 leldotaako e maggel, saka mboɗo resta ngel. Te so ngel maayaani, laamɗo o ene waawi forsude mi, mi resa ngel." Tan o fuunti suka o haa ɗaani, o lelni sara makko. O yaltini njogitaari makko, o suuti junngo ñaamo ngo, o jaggiri njogitaari ngo, o suuti ɗum haa dow, haa weeyi, haa ɗo haaɗata ɗo. Tan o muɓɓi gite makko, o tellini e cukalel ngel, o tellini e cukalel dewel ngel. Tan goram sikkaaka wullini noon. Nde yimɓe ngarata, tawi Buubu yalti galle o dogi. Nde Buubu yaltata, tawa, nde yimɓe ngarata, tawa Buubu yalti galle o dogi. Sikkaaka rondaama, nawa to safrooɓe. Nafi tan ko laɓi ki naataani e kuuse he. Kono ki seeki woñoldu ndu. Nde reenooɓe ɓe naamndaa holto Buubu woni, ɓe mbii, "Buubu yalti galle o ene doga." E jammaagu he, sagataaɓe mbaɗɗi gelooɗi ene njiiloyoo Buubu. Mammel arti, tawi Nalla ene haamtoo. Mammel wii, "Holto sikkaaka woni? Ene wuuri?" Mammel naamndii ɗum ɗum. O wii, "Holto sikkaaka woni? Omo wuuri." Nalla wii, "Subaka law ƴetta bamɗi maaɗa, bamɗi ma, bawɗi ma, njaafoɗon, ƴetta bawɗi ma jee, mbaɗa ɗo henna kadi, mbaɗoɗa poora, mbaɗa jeeyngal. Waɗee to dillere, ngam hilifaaɓe leydi ndi fof ƴetta feere no Buubu jaggira. Mbele hilifaaɓe ɓe fof ƴetta feere no Buubu jaggira. So jaggaama, o waree." Mammel deƴƴi, sibu ine horsini Buubu no feewi. O deƴƴi ngam o sañaani salaade haala laamɗo o. Ɗoon noon, eɗen nganndi ɓe mbii konngol laamɗo yettetee ko eey wona. Wadde noon, kanko o hoolaaki, o yiɗaa, o suusaa kadi salaade konngol laamɗo. Eey. Konngol laamɗo yettetee tan ko eey. Sikkaaka Neene mum mbaaldi ko to suudu safrirdu to. Eey, ngori ene jogga, ndalla ene daroo e damal suudu Mammel. Mammel yalti, wi: "Haaytu waɗde jeeyngal. Ko miin yiilonto hoore am, kono ko enen njaadata. Ummo, ummo ndawen. Ƴettu poora, ƴettu poora ngora ba ɓuri kattanɗe, ƴettu ba njehen." Nde ɓe njalti galle, Nalla wi: "Ƴetten laawol rewo, sibu mboɗo anndi so Buubu dogii wonata e leydi he fof." O wi: "Mboɗo anndi so Buubu dogii wonata e leydi he fof. Ƴetten laawol rewo." Te ko ngol rewo ngol ɓuri weeɓde yaltirde. Nalla ene dow ngaari, Mammel waɗɗi poora, ardii ɓe naati e ladde. Mammel to yahata ɗo woni ko e miijo mawngo. So mi adiima yiide Buubu, ma mi waɗ feere haa o yaafoo ɗum. Kadi min mbaɗa feere haa min ngannda hol ko saabii omo waɗa ngannda ko waɗi ko. Ndeysaan, goram. Balɗe eɓe njaha, eɓe njiilaw. Balɗe eɓe njaha, eɓe njiilaw. Haa ɓe njalti leydi maɓɓe ndi fof. Ɓe ngari e ladde sukkunde kikiiɗe. Ɓe ngari e ladde sukkunde kikiiɗe, sukkunde kikiiɗe, haa ɓe cooyni ngannda cukalel gorel ene huɓɓi jeynge e hakkunde laawol. Haa ɓe cooyni tan cukalel gorel ene huɓɓi jeynge e hakkunde laawol. Te laawol gonngol alaa so wonaa ɗoon. Ɓe ngari haa ɓe paandi ngel. Mammel telli e dow poora, fayi e maggel. Nde o ari haa o tiimi e maggel tan, o yii ngel, e ngel juɗa koyngal lella. Mammel wi: "Min njiɗi ko ɓennude." Mammel wi ngel noon: "Min njiɗi ko ɓennude. Te jeynge maa nge ene sori, ene sari e laawol he. Min njiɗi ko ɓennude, te jeynge maa nge ene sari e laawol he. Jeynge maa nge ene sari e laawol he. Ɗum noon, ñif emin ɓenna, walla min mballu ma ñifde." O wi: "Ñif emin ɓenna, walla min mballu ma ñifde." Suka o jaabaaki mo hay daande wootere. Jokki e golle muɗum, ene juɗa teewu mum. Mammel darii ene lemoo saraaji ɗi fof to fotata ɓennude, ɓe taaroo suka o. Kono o yiyaani to ɓe potata nganndaa rewde, sibu ladde nde ko sukkunde, ñaande kadi. Leɗɗe ɗe kadi ko pattuɗe, ene ñikondiri tan haa alaa ɗo mbaawɗaa rewde, te laawol ngol yaajaani. Mammel rutti e Nalla to darii ɗo, ene ndaara mo to Nalla ene haaɓi ɗo woni ɗo. Nalla ɗo darii ɗo, omo haaɓi no feewi. Sibu Mammel leeldii mo, te ngel woƴaaka. Mammel ni, ngel woƴaaka Mammel ni. Ete Mammel leeldii laamɗo. Ndeen Mammel yettiima, ndeen Mammel yettiima, no wiyetnoo, yettiima e makko tan, habri mo wonde suka o jaabaaki ɗum ni. O yetti to Nalla tan, o habri mo suka o jaabaaki mo ni. Ɗoon tan Nalla giddi to wonnoo ɗo e dow ngaari mum ni. Duufti silaam ka yooɓinoo ka, ngam so yiyii Buubu ene taƴira daande muɗum. Silaam ka o joginoo ka, kanko laamɗo o, omo so yii Buubu omo warda ɗum, o duufti ka. Nde laamɗo o tiindi e suka o tan, oon ɓamti gite mum, yii o neɗɗo kulɓiniiɗo tagoodi, mo ndaarata ene waɗa tonngoo longoƴel, junngo ɓutto ene welni silaama. Ko ɗoon noon, ko ɗoon ngannduɗaa hoore ma fitina naatani ngel ɗo cukalel. Fitina naatani oo ɗo suka. Ndeen noon, fitina naatani suka o. Fooɗi laañal mum, loowi heen gaawal. Wuuɗaango wooto haa e becce garoowo o. Mammel dogani laamɗo o, nde yetti, tawi ko oon ene ajji. Gaawal ine sompi e wecco mum ñaamo ngo. O yiɗi ngannduɗaa hoore ma suuɗde laamɗo o mo o seerti hannde o, o hippi e bayniiɗo o, o hippi e bayniiɗo o, omo woya. Ko juuti, o ummi, o dari, omo lemoo, kono alaa fof ko yii, alaa fof ko yii ɗoon, ko nanndi e neɗɗo. O yiɗi haaldude e suka o, kono o yiyaani ɗum kadi, tee o anndaa to oon foti naatirde e ladde nde. Mammel wuundi lalla, Mammel wuundi lalla, ngannduɗaa hoore maaɗa ƴiiƴam ene saro, o waddi heen haa o fawi ɗum ngannduɗaa e dow ngaari mum. O wuundi lalla tan, o waddi heen haa o fawi lalla e dow ngaari mum. O waɗɗi poora makko, o jaggi e caandol ngaari ndi. O hayliti ngam nawtude maayɗo o. Ɓe ɓosi seeɗa tan, ngaari ndi ooli oolaango ɓurtungo sanne. Nde ɓe ɓosi seeɗa tan, ngaari ndi ooli oolaango ɓurtungo. Mammel meeɗaa nande endi huuna hono ni. Mammel meeɗaa ɗum nande. Ngoo ɗoo huunaango, no ndii ɗoo ngaari huuniri hannde ni, Mammel meeɗaa nande hono ngoo huunaango. Mammel meeɗaa nande hono ngoo ɗoo huunaango. Njabel wonti laamɗo. Ko nii woni, Njabel wonti laamɗo, hilifaaɓe nokkuuji ɗi fof ene njaadi heen. Sibu ko Nalla haalnoo ɗum gila ko ɓooyi. O wiino, so tawii o yiyaaka, yo Njabel lomto mo e laamu ngu. Eey, ko nii woni goram Nalla kam, ngal ɗo laañal ko nii waɗiri ɗum, waɗi ɗum goɗɗe golle bonɗe. Tuma nde Njabel jooɗii, adii ko hesɗitinde kuule ɗe, o addi kuule kese. Aada leydi ndi, rewɓe ko rewooɓe tan ngonnoo e ndii ɗoo leydi. Kala to peeje ɓametee, rewɓe njettotaako ɗoon ni. Keccel itti ɗum haa laaɓi, suɓii diisnondirteeɓe rewɓe, usti worɓe ɓe, lomtini ɗumen rewɓe. Kadi ene teskaa ko leñol makko tan o ɓuri ngannduɗaa hoore ma hebbinde heen, kanko oɗo heen Keccel. Ndeen kala diiwaan ko jeyaaɗo e diiwaan he o suɓotoo, jooɗaniiɗo mo ɗoon, jooɗaniiɗo toon laamɗo o. Kono Njabel kañum wii ko leydi ndi alaa keerol e ɓiɓɓe leydi ndi. Gooto heen fof ene foti waawde halfineede ko waawi wonde fof e mayri fof. Kala ɗo joomum waawi wonde heen, ene waawi halfineede. Eey. Nde waylaare e ngal ngannduɗaa hoore maaɗa bannginteyaagal addani geddugol heewɓe leydi ndi. Mammel kadi ɓuri jooni wonde ko to Ceerno Siidi to. Mammel ene hecci Ceerno to, ene hecci Ceerno to woɗɗi noon. Kono sago makko ko kala ko Ceerno Siidi sohli, yo nul mo, o yahana ɗum. Sago makko ko kala ko Ceerno Siidi sohli, yo nul mo, o yahana ɗum. Nde timmata duuɓi 2, tawi ko nganndaa waylaare mawnde waɗi e ndii ɗoo leydi. Diine Lislaam ɓeydiima e leydi ndii fof. Jamaaji cariima e mayri. Keccel ene weltini diiniyankooɓe ɓe no feewi e noddidinde, saafo ɗon. Keccel ne weltini diiniyankooɓe ɓe fof e noddondirde e kala to ɓe mbelaa, e nde ɓe mbelaa. Omo welliti ɓe yo ɓe noddondir kala to ɓe mbelaa, e kala no ɓe mbelira, e kala nde ɓe mbelaa. Ceerno Siidi e wondiiɓe mum ene noddondira kala to ngannduɗaa hoore maaɗa ɓe mbelaa hankadi, ngam waajaade e anndinde yimɓe ɓe ñalngu darnga, woni ummital koko arata, te haytata muk, wonaa ko haytata. Ngu ñalngu padaangu, ngu wonaa kayitoowu, ko ngu aroowu tan. Kadi ngun ñalngu ko jaɓɓe mbajjiri kaaɗi e ngannduɗaa jamirooje mum tan ngoni ngannduɗaa ɓe nimsata. Oɗon ñalawma ko ñalawma njoɓdeele, ñalawma mo ngannduɗaa ko jaɓnooɓe Geno, jaɓi ko yamirooje muɗum, jaɓi ko gooto e goodal makko, jaɓi nganndanɗaa hoore ma nulaaɓe makko, jaɓi geɗe keewɗe e ko adduno, ko hanno ngoppi, ko ɓe de ngoni ɓe nimsata oɗon ñande. Eey. Jaɓnooɓe jamirooje makko, e rentinooɓe ɗo jamirooje makko kadi kaaɗi ɗo. Ko ɓeen tan ngoni ɓe nimsata. Ceerno Siidi fof e wellitaade haɗaani ene wondi e sunu e no leydi ndi waylorii ni. Eey, Ceerno Siidi ene wondi e sunu goɗɗo, leydi ndi no waylorii ni. Diine Lislaam alaa fof to heddi e mayri. Alaa fof to diine Lislaam heddi e ndi ɗo leydi. Kono heewɓe e maɓɓe ko renndinɓe diine o e aadaaji kaɗaaɗi. Kadi kesum ene naatti e mayri. Bellanteeje ɓurtuɗe ɗe hay gooto meeɗaani suusde waɗde e laamu Nalla mbattii waɗeede, mbattii kadi faarnoreede. Naalankaagu wontii feccere e nguurndam maɓɓe. Ɓe nattii nganndaa himmirande golle. Ladde nde nattii hormeede. Woodi tan to reenetee, kono alaa ko hormaa heen. Alaa fof ko hormaa e mayri. Ko wayi no boowal dillere e saraaji mum, ko reenooɓe ladde nde ngannduɗaa hoore ma mbaɗa toon, hade leɗɗe ladde ɗe, leɗɗe catiiɗe ɗoon ɗe soppeede. Ɓeen mbaɗa ɗoon hade ɗee ɗoon leɗɗe coppeede. Diƴƴe ɗe kadi ko noon. Kala to yontaani aweede, ene haɗee aweede. Haa nde mudda o yonti fof, ene waɗi kadi caɗeele e reenooɓe ɓe. Ngam neɗɗo kala ko joɓaaɗo, neɗɗo kala ko jaɓaani taaraade ene satti reende. Neɗɗo kala ko jaɓaani taaraade ene satti reende. Sibu mum heewde peeje. E nguurndam Nalla alaa miijotooɗo waɗde ko haɗaa saka reenooɓe ene mbaɗee heen. Ɗum ko wayli goram. No Nalla waanoo horsinde ɓesngu ngu ni, ko noon kadi o horsinirnoo ladde nde e diƴƴe ɗe. Kala weendu yontundu dammbeede walla maayo yontungo dammbeede, ko hilifaaɓe nokkuuji ɗi tan kawrata e konngol, kollita mo ɗum saakte. Gooto fof noon daroo e siynude feere nde. Gooto fof noon daroo e siynude feere nde, walla kala ko tiimooɓe ɓe mbii mo yo reento, omo hollita yimɓe ɓe kadi kormoo ɗum. No Nalla waanoo horsinde e tiimooɓe ni, ko noon kadi Keccel wayi horsinde naalankooɓe. Sahaa e sahaa kala, Omo renndina naalankooɓe ɓe ngam weltinde ɗumen e yeende kala ɓurɗo welde, ngannduɗaa waawde heen ko maantini, ko ɗum ngannduɗaa hoore ma saabi omo wallita sukaaɓe ɓe e ngaameela e himmirande naalankaagu. Sahaa kala ko keccel, ko baɗɗo njilluuji e nder leydi ndi, kala to ngannduɗaa hoore ma omo yaha, ko diɗɗe naalankooɓe ndewata e makko. To omo yaha fof noon, ko ɓinngel makko dewel ngel kadi o yaadata. Mataw kala ɗo mo yaha ko ɓinngel makko dewel ngel o yaadata. Enen mataw enen ko ɗoon tan dartinɗen nde ɗo yeewtere, haa ñande wonde kadi so tawi jeyɗo o ñaawi, ma en ngartu ɗo jokkude nde ɗo yeewtere. So hoddiro hawre hojomaaji, Joomiraaɗo o muñani en, ma en ngartu jokkude nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko Nalla walla mbiyen Ngaska Jamma. Ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeriyaaɓe. Noon Abbas Madal Abbas, golle ma njooɗi peewi. Kolli belɗi ɗi nani hen ɗi goram. Ko gorko mo wuro Alfa Leydi Jeeri Bon Buuɗi, Baaba Samba Bambaɗo Ba. En koofni denndaangal pulaagu e to ɗiɗo leppi. Ngannduɗaa hoore ma kaaɗoyta. Yo jam waal, mbaalen e nder heen. Ko Laamtooro Abdul Tokosel. Njaaraama.